Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓindu jayndeli moɗon weltare tan min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka alarba hande no dañirton ɗum ruɓindu jayndeli moɗon subaka foof kono haaɗe ɗum goto fof salminama e inde kono kadi manama e yettore serenɓe amen fof calminama jurama ko Aissata Ndiaye kuccodirɗon e banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma. Mbani mba Aissata Ndiaye jam wale mon yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi onon foof e kuuɓal on calminama on beltanama kadi no kewɗen wiide e kala subaka yettude on jardude on ko noonne kadi e weltanade on e kala subaka weltanade kadi banam debbo o Aissata Ndiaye attention noon mi fuɗɗimi hebde réclamation ngaji somi wi banam debbo tan ɓe mbimi ko min goto kono noon yomi andu komi dendaɗo min mala probléme mi jaaɓi min kam mi jirani Aissata Ndiaye par ce que kanko o wi ko kanko ala mo rendi min noon kam mbeɗa jaɓi an kam a jaɓi rendude kono min kam mi jaɓani noon ko noon en calminiɓe e kuuɓal noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande hande ne wayno ko ɓuuri ko tengtude aɗa andi mbiɗa andi Sénégal na foof ne gandi en tout cas Afrique naaɓe kadi aussi ne gandi ko dokkirgol ballon d'or hanki toon to Égypte tawi heeɓi ɗum ko ɓiɗɗo Sénégal najo hono Sadio Mané ko noonne kadi ina tawi hen goɗɗum e jayndeji meɗen woni ñawore nde ganduɗa nde ko Samba Sow o barnoɗo debbo mo ganduɗa o wiyete ko Fatimata Mactar Ndiaye ɗum ɗon wonno koye duuɓi ɓennuɗi ko hanki o hucodiranno e ñawoɓe noon tigui Amadou wadde ko jayde stade uddita hande tigui ko jayde stade ɗum ɗon noon kala ko waɗi gotol wona ko adora kono noon kadi alay saago dutten teddugal jayde stade ɓaade woni kalaten koko yewti ko coftal ɓalli ɗum ɗon noon jayde no jirɗon ni e photo ngo ko caggal nde suuɓa petto ɓurɗo mantinade e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗo e dunde Afrique Sadio Mané heeɓi on ɗon ballon d'or ɗum ɗon noon jayde wi tan ko kanko Mané ko gollowo tigui no hannirta ni e on ɗon fannu kono kadi caggal nde o heeɓi ɗum ɗon o suuti konnguɗi so wiide makko so wawno kay manam mbiyen waylude walla ha joni mbiyen wostade oɗo ballon d'or o watta ɗum ko yewti ko e trophée continental woni coupe d'Afrique ɗum ɗon noon ne waɗi toɓɓe tati jowaɗi firtan konnguɗi ene jokkita e nder jayde stade kono ɗum ko noon jayde ne arto ene sifo hol kay gueɗe mantiniɗe ɗe o waɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi foof ene tawe e nder jayde kono ne kadi gam timmitinirɗin konnguɗi ina wayno on ɗon 11 type ɗo e banggue Afrique ene tawe hen ɓiɓe Sénégal najo tato Sadio Mané Kalidou Koulibaly e Idrissa Gana Gueye Dakar Times nden ɗon jayde ina wayno arti ko e ballon d'or on ɗon hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi jayde noon ene wayno e konnguɗi daɓɓikiniɗi wi tan ko a jarama Mané kono kadi ende suuti kay konnguɗi kewɗi so wiide wonde oɗo tampinowo walla mbiyen lebtowo défenseur uji adverse ina wayno kadi ballitowo ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe muɗum hani keeɓiɗe no fewi e banggue football jawɗo jayde woni koye sifade oɗo suka mo ganduɗa ko baɗɗo gueɗe mantiniɗe lollirɗo biyeteɗo Sadio Mané ina wayno noon kañum tigui suuɓa woni petto ɓurɗo mantinade e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗo e dunde Afrique ɗum ɗon noon tawi suuɓima ɗum ko CAF Confédération africaine de football jayde nde ina arta tigui e hol gonnoɗo Sadio Mané jayde libération walla hol gonɗo Sadio Mané ene wayno ko nden ɗon jayde ha joni ko hen arti tigui ndewi tan ko Mané e fik ɗum ɗon noon ko goɗɗi ganduɗa ɗi ina kay jaaji e nder jayde libération ne wayno noon ko duuɓi sappo e jeetati caggal El Hadj Ousseynou Diouf ene wayno noon ɓiɗɗo bambalinajo kañumne kadi tottama tigui hono oɗo ballon d'or hanki tawi ko Afrique naaɓe toon to nokku biteɗo Égypte kono kadi konnguɗi ɓurɗi hen welde ko konnguɗi imam woni julnowo juma toon to Liverpool e wiide makko noon ko Sadio Mané ko hokka ko kay ina handi hen saabu kay omo ko tergal mawgal e on ɗon juma kono kadi ko neɗɗo jankiniɗo e wiide makko noon hayni e nder ko ganduɗa ko woni taroɗe on ɗon juma Sadio Mané ina wallaɓe e lawyude jayde témoin nden ɗon jayde ina wayno ha joni arti ko e kanko Sadio Mané kono nde suuɓi wadde ko dartol to banggue ha joni golle makko guila e cukagu ha ɗo ɗum ɗon noon jayde wi tan ko bambali ha toon to leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko pyramide eno jayde wiiri noon ko toon to dowla Égypte ɗum ɗon noon holtam noon wonde kay ko ha joni ko footballeur mo ganduɗa ko mantiniɗo e gueɗal ngal ɗon ɗum ɗon noon jayde arti hen tigui caggal noon nde waɗnimo photo mantinigo ene joƴƴinimo e 16 mo ganduɗa o ko lamɗo
quotidien le quotidien nden ɗon jayde oɗo subaka hande ha hande ko hen arti e ballon d'or 2019 nde windi noon ko Sadio Mansa d'Afrique ko guri dabɓi kiniɗi ko ɓuuri hen ko yajji ine tawe e nder jayde quotidien le quotidien jayde las ko hen tigui arti ballon d'or 2019 Sadio Mané roi d'Afrique ɗonne kadi ko guri dabɓi kiniɗi e photo makko ganduɗa ngo ko ɓornede kay comci ɗi ganduɗa ɗi ko mantiniɗi tawi noon omo huufi oɗo bal kanŋe vox populi nden jayde ene wayno kañumne kadi ha joni ko hen tigui arti ko yewti koye on ɗon fannu ɗon noon ndi wi ko Sadio Mané ballon d'or hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko noon tan e wiide makko kanko Sadio Mané mi hunaninomo ɓiɓɓe leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko yidde wi tan tongude ɗum e ñalawma hande o waɗi hitande ɗo e centre ICAD centre mo ganduɗa o mbiyen ko SICAD woni gonɗo toon to Diamniadio o caggal nde Mohamed Salah arnoɗo ƴetti o ari deuxiéme kanko Sadio Mané o wino wonde mo addan Sénégal naɓe ballon d'or o hitande fande ɗum ɗon noon ko hunde nde o hunanino ko hunde latinde. L'Observateur jayde groupe Futurs Médias nde guddirten ko yewti koye gueɗe ballon d'or e oɗo subaka hande nde wi ko Sadio Mané subama ko noonne kadi hokkama ballon d'or hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɗum ɗon noon nde wi tan ko mawɗo barode o heeɓi tigui ko yewti koye on ɗon fannu kono tan caggal nde o heeɓi ina wayno tigui won suudɓe konguɗi e nder nderi on ɗon salle gonnoɗo toon to Égypte ɗum ɗon noon ɓeɓe ganduɗa ɓe ko burnaɓe garti tigui histoire mo ganduɗa omo meeɗani tigui haalde moɓe meeɗani haalde e micro ji tawi noon koko fate banggue Sadio Mané Bernard Serin e Thierno Seydi kañumen tan kolliti wonde ina kala hol kay no pottirno e Sadio Mané ha kay oɗo saaha omo jeeya e ɓiɓɓe ganduɗa ɓe ko mantiniɓe to banggue Afrique ko wona ɗum ko noon mo ganduɗa ko Elhadji Diouf suuti gongaji fewde e Sadio Mané Dominique biteɗo Dominique Bijotat onne kadi ina wayno tan ina arta tigui hol o holliti wonde holno ne wayno wayliri gurdam omo ganduɗa ko Sadio Mané Alain Jures kañumne kadi arti tigui e ko ganduɗa ko woni gartam walla mbiyen janggo omo ganduɗa ko Sadio Mané jayde tribune nden ɗon wayli sawru mbaggu nde arti actualité goɗɗo mo ganduɗa ene ɓuuri mantinade e ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon ko wargo Fatimata Mactar Ndiaye ɗum ɗon noon tawi ko Samba Sow tigui tuma e gonɗon wargo hanki tigui huccidno e ñawoɓe toon to tribunal saabi mo noon jayde wi ko Samba Sow dillini tigui hono tribunal o Walf Quotidien nden jayde ha hande ko hen arti e gonɗon wargo Fatimata Mactar Ndiaye ɗum ɗon noon ko konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ƴettama toon walla mbiyen tigui pilñitama toon tawi kadi konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ene ɗeeɓi hulɓinade seeɗa saabu kay ko Samba Sow kañum moddini biteɗo Awa Niang e wondude e Abdoulaye Thimbo ɗum ɗon noon caggal nde ɓe gayni ha joni mbiyen e ko witi on ɗon fannu omo ganduɗa ko procureur kay addi hen miijo muɗum so wiide wonde yo Samba Sow ñaawe so he kaddi gurdam Les Échos nden jayde ha hande koye on ɗon fannu arti ko ñawore wargo Fatimata Mactar Ndiaye ɓeɓe ganduɗa noon mbiyen kanko tumade on ɗon fanno kankone kadi omo joguiɓe o tuumi ko gogo makko wondude e Awa Niang mo ganduɗa ko responsable politique deuxiéme questeur toon to assemblée nationale ɗum ɗon noon Samba mbiyen Sow arti tigui e on ɗon fannu so wiide makko ɓen ɗon kay ha joni jamirimo yo war on ɗon biteɗo Fatimata Mactar Ndiaye Rewmi Quotidien kañumne arti ko ɗon tigui ne wayno guddirten ni roɓe men jayde jewɗo subaka hande so wiide wonde wargo mo ganduɗa ko Fatimata Mactar Ndiaye jayde en arta e ko yewti ko e on ɗon film manam holno gueɗɗe mbano tawi noon haali ɗum ko kanko Samba Sow wondude e ɓi on ɗon Fatimata Mactar Ndiaye tawtornoɗo on ɗon ɗen ɗon gueɗe kamɓe kala noon hanki ɓe kaali hen ɗum ɗon noon Samba Sow holliti wonde wona kañum wari ko ceernajo goɗɗo wari kono ne kadi omo haala holno yerde ƴiƴam on ɗon Fatimata Mactar Ndiaye gasi ha laaɓi ceer Aissata Ndiaye ko tongunɗen roɓiɗo men jayde subhanallah gasi ha laaɓi ceer Amadou wadde payeten koye banggue goɗɗo walla mbiyen hannde keddotoɗen koye sport noon ina anda Amadou hanki ko ganduɗa kewi hen Sénégal naɓe fof ina paɗanno ɗum hay so tawini ina paɗanno ballon d'or mo ganduɗa yette kowoni ballon d'or mawɗo o ballon d'or France football eyyi France football ɓe keɓani e kono ɓe keeɓi ballon d'or Afrique ɗum noon woni laabi ɗiɗi woni ɗiɗoɓo kanko woni ɗiɗoɓo ɓe ganduɗa keeɓi ballon d'or ɗo e nder Sénégal caggal Elhadji Diouf kono kadi wiya tan ɗum woni laabi tati Sénégal ina wona ballon d'or ɗum noon woni ko ganduɗa yete ko welema wonno hanki Amadou
tigi ko welema mawɗo sa daari hanki welema mawɗo kono min mbiɗa jogui hen ko kalmi tan seeɗa ko welema e nder welema holko saabi hanki e nder oɗo sal mo ganduɗa ko sal ɓadiɗo hono Nil mbiyen mer rouge maayo woɗe o ko ganduɗa ko woni ko toon Égypte eɗen gandi Sénégal ne waɗno représenté no fewi hayni e nder sal o ma woɗɓe gaccani hen hakkillaji kono ma won kadi acciɓe hen hakkillaji Aissata Ndiaye nde Sadio Mané ari jooɗi cérémonie o fuɗɗi ɓeɓe ganduɗa ko waɗoɓe ko wiyete ko hono chorégraphie woni amoɓe ene jaadina ɓe saɗa teski mbo randi somi haalnima ma siftor sa yeeɓi hanki nde dande Baba Mal ari min ɗon mi nattu feccude sikki hanki mboɗo wiyatno omo mérite Sadio Mané kono noon ɗum ɗon ko haaltan yiyande ni to banggue joguiɗen humpito seeɗa kono nde dande Baba Mal nde toƴƴi e oɗo morceau mo ganduɗa ko Black Panther mbimi wonde ɓiɗɗo Sénégal najo noon jooɗi ene jogori heɓde ballon d'or kono noon kadi ɓiɗɗo Sénégal najo nana yima ene dillina aduna ene dillina Afrique kono noon kadi ene dillina ɓiɓɓe Sénégal naɓe wonɓe ɗon woni El Hadj Baba Mal e oɗo morceau mo ganduɗa ko Black Panther donc Sénégal ne waɗano tigui hono représenté no fewi hanki e ko yewti on ɗon sal caggal Sadio Mané ko fierté national kono kadi e jimol omo ganduɗa ko jim ɗum woni Baba Mal kadi ko fierté national e dendagal Afrique foof donc yidde wi tan ko beelemma e nder beelemma caggal nde Sadio Mané heeɓi oɗo ballon d'or mo ganduɗa ko parnoɗo no fewi kono kadi Aissata eɗen jogui ken jonnani hen mbiɗa sikki Samuel Eto'o haali ɗum joopi mo ganduɗa o ko Mohamed Salah saabu Sadio Mané sa daari no montrini en puissance laabi nayyi omo tawe e fondirte ballon d'or nayabo tataɓo ɗiɗaɓo e hanki kadi aussi o wonti o ƴetti on ballon d'or donc firti komo monta en puissance mais en jonnani wasa tawtede Mohamed Salah en jonnani wasa tawtede o mo ganduɗa ko Riyad Mahrez ɓe ganduɗa ene ponno arde mbaɗamo complété noɓe mbaɗirimo complété e banggue podium o noon tigui Amadou te aɗa andi hande mbeɗa andi min ballon d'or o mi yalta hen seeɗa mi adda tan namdal woni Sénégal hande holko waasi ha wawa ƴettude coupe d'Afrique walla coupe du monde saabu hanki ay 11 meilleur aji Sénégal tato dañi hen représentant ji nder ça veut dire que amin jogui matière o nanɗo kono holko tagui Sénégal hande wawa defere ha heɓa coupe ko namdal bangal fayida Aissata Ndiaye kadi mangal wel mangal mettu jabade holko saabi mbiɗi mi haalino hanki e plateau goto mbimi sa daari hande ɓe tato wonɓe e nder oɗo classement 11 type défense ko Kalidou Koulibaly défense wonko jouat rôle mawɗo e banggue équipe milieu de terrain won toon ko Idrissa Gana Gueye on kadi aussi wonko jouat rôle mawɗo attaquant ɗi ko Sadio Mané donc eɗen jogui à chaque ligne eɗen jogui hen neɗɗo mo ganduɗa ene wawi tamde vraiment ha wawa yuɓɓude ɗum ɗon noon ɓeɗo tata so tawi ɓe jaaɓi gollodirde no mbinomi ni eɓe mbawi wambude équipe o heddiɓeɓe ha wawa arde e sacre kono probléme o wonto woni koto banggue mahanteje stade uji leydi men Sénégal wawa amnade neɗɗo jogo jour uji mbaɗi no Sadio Mané Kalidou Koulibaly e mo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye e waɓe noon ene gummo ene petta e tereji baɗɗi fayida to banggue Europe ne ƴetta trophée ji gara ɗo donka wadde haydara ɗum ɗon probléme o wona e mabɓe woni mais woni koye banggue façon ji terrain ji men woni ɗo hande sa daari en mbawa fettude ɗo e Dakar sen keeɓi marché mo ganduɗa ko officiel il faut jehen Thiès te Thiès aussi ene manque répondade e norme international donc laamu ngu ene foti ummade e jonde ma estuji ɗi ganduɗa ɗi ko estuji baɗɗi fayida ɗen jeeyi kibaji ɗi ganduɗa ko tokosi ngala représentant to banggue Europe ngala représentant to banggue leyɗele goɗɗe kono noon ene maahi to banggue estatuji munen to banggue gueɗe beltinoje équipe ha jogo ko wiyete envie manam coftal wawde ƴettude coupe d'Afrique donc pour ƴetten coupe d'Afrique il faut d'abord au niveau national o moƴƴe to banggue estatuji pour moƴƴe ɗum noon so moƴƴi championnat o moƴƴe ko ummoto less ko ara suudo hen e on tuma yimɓe jaada e on ɗon rythme mbawa ƴettude ko yewti oɗo trophée coupe d'Afrique non tigui Amadou waɗi fayida min gartu hen so Allah jaaɓi ko ɗum noon ko ɗum tan gaynata Robinou Diaydeli meɗen kono haadema arde hen surtout haadema arde hen ko duwonaɗema par ce que aɗa jogui Sankare Tani won hen mbiyata min mbiyata ko mama ɗum ɗon noon ko mama goto ne sanki eɗen duwonoma tan eɗen mbiyamo yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal ma amin e duwanade ceenel fof e tan Sankare mo ganduɗa woni Kumbayel Kumba Sow toon to ganduɗa woni ceenel fulɓe noon Amadou woni ko hakkude Paté Gallo e Daara Halayɓe daranaɓe fof yete nana duwane e kadi Paté Gallo naɓe saabu toon fof galleji amen nan toon ɗum noon e duwana tan Farmata Baydi Bass omo ganduɗa woni Kumba Dialloru kañumne Diallo kamɓe fof e Mayram Baydi Bass en kamɓe fof ɓe calminama kono kadi
ɓe duwanama no fewi e yummoɓe oɗo mo ganduɗa yeehi ɗum wonno komin gaddano mon Aissata Ndiaye Amadou Moussa Anday Fatou Masale banggal caméra o on jarama